Yeeɓiyankooɓe Ayaw Piindi TV, suka e mawɗo, debbo e gorko, mo kala eno woni, eno woni, yo jam e kisi Allah ngon e meɗen. En ngartu ɗo e yeewtere men, gannde men ɓaleeɓe, fina tawa, ɗe tawɗen maamiraaɓe men, ɓeen tawi maamu men, mawɓe yontaaɓe, golliiɓe ngal ganndal, kolli heen faayiida, cali yaweede. Haa aduna o fof seedi, won maɓɓe nduttiima e joomum en, yo Allah yurmo ɗumen, yaafo ɗumen, haa ɗumen aljanna. Won e mawɓe heddiiɓe no ndeeni ganndal ngal, ne cali yo ngal majju, yo Allah hokku ɓe fanndinde, yo duusu ngo juut. Kono kadi en njetti sukaaɓe jaɓɓe janngude ngal ɗo ganndal, cali ngal majja, cali ngal maaya, no Ceerno Serif Dia en ni. Serif Dia, wutte ma no yooɗi, ñeewgal ma ko joonngal, kono wonaa ɗum woni ngoƴo o. Kono naamnaade Serif Dia, holto ngonnoɗaa, holto keenɗaa? A wayraama yiyeede, a wayraama naneede, noppi amen ne cukki almuɓɓe ma, nder e caggal leydi ne naamnoo holto keerɗaa. Mbay ko jam jagguno ma, Serif Dia, holto ngonnoɗaa? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, en calmini kala ɗo pullo woni e kala biyoowo mbiimi e mbiima, mi salminaama, ñaaganaama Allah moƴƴere. Abou Diop, mi salminiima, mi salmini Piindi TV naaɓe fof. En calmini aduna o, en calmini laamorgo leydi ndi, en calmini denndaangal ɓe ngannduɗaa eɓe ndilla e moƴƴere. Woni jimoowo arab gooto wiyiino, "A alimta ashrafa aw ajalla min allazi yabni wa yanshi'u anfusan wa uqula." Mbele oɗon nganndi ɓurɗo moƴƴude, ɓurɗo faamude, ɓurɗo waawde fewnude o mo ngannduɗaa o mahata ko kaqqillaaji. Ceerno Abou, togo min ngonɗo, so en ngoni ɗo hannde eɗen ɗum kaala, ene waawi ƴettude temps men e raɓɓaɗinde haala koye tournée ji min ngonɗo, tournée Afrique, tournée Europe, alhamdulillah. En calmini Europe naaɓe fof, e si kadi en calmini Afrique naaɓe fof. Ndaɓɓaɗinen ɗoon, en calmini Guinée Bissau e Guinée Conakry, en calmini leydi kadi Bénin e Burkina Faso. En calminaama, ko toon yimɓe, on wiyete yimɓe kettuno. Yimɓe noon no ɓe noddirat ma ni, ko noon ɓe noddirta, so ɓe noddi tan eɓe keewi heɓde sukaaɓe ɓe, ɓe kaalana ɓe wonde no Ceerno Serif Dia ko ƴettuɗo koyngal seeɗa. Alhamdulillahi rabbil alamin. A jaaraama, haade men naatde bonde bonde yeewtere nde, ko adii élection ngaji présidentielle ɗi, en kaalden téléphone gootol, kolluɗaa wonde ɗiin maa ɗi mbaɗɗi jam, maa deeƴ, sabu mboɗo faayno no feewi. Kono mbiɗaa mi goɗɗo jogo e arde. Mbiymi so ɗin njawti goɗɗi ko 2029 wonete. Mbiɗa alaa, yettoyta ko toon. Te so Allah ɓaani falaade ene waawi waɗa coow walla fitinaaji. Holno njiiruɗaa ɗum? Hoto keɓnoɗaa jooɗaade haa njiiɗaa ɗum? Holno njiiruɗaa ɗum? Alhamdulillah, Seydi Diop, haɗa anndi minen darnde nde ne min ndari, ɗum wonaa tan, woni kala ko njiiɗaa tan e moƴƴere, ko ngannduɗaa sa haali ɗum tan ma ɗum naf, aɗa foti yaltude kaala ɗum, sabi woɗɓe ngannduɗaa e poti yaltude ɓe kaala, ɓeen si ɓe njaltaani ɓe kaala, minen min njaltat min kaala. Won ko ayi politique adana, ɗum wonɗo ko ɗaɓɓude goonga. Ɗaɓɓude ɓural, ɗaɓɓude goonga, ɗum wonɗo politique. E kono politique hannde so wonti ko liggondiral e gañondiral, sa wonaani joom hoodore, daraniɗaa hoore ma tan, ngonɗaa joom hoore, a waawaa yottaade to ko njiɗɗaa yotto e heen. Wadde ɗum taki en njiyiino heen hannde ngu warngooji, ko goonga kala ko njiiɗaa ko Allah hoddiri. E si Allah kadi kala ko waawi hoddirde tan wotto rewnata ɗum. Warngooli ɗi beeɓɗi fof ɗum yiyanooma ƴiiƴe meele he. Ɗum taki yimɓe njamiri, minen min mbaawi tan yamirde neɗɗo o yo waɗ, hono wiyetee, yo waɗ sadak. Haa ni oɗo sahaa wonɗo heccanki won dewal Allah ngal ngonɗoomi. Kala joom wuro mo ngannduɗaa so waawi yaltinde looci jeeɗiɗi mburu e mbuusu jeeɗiɗi kosam subaka altine, o yaltina ɗum hade naange, hade naange nde feeñde, o waɗa feere tan 7 heures subaka, o yaltina ɗum ɗoon. Ɗum heɗum moƴƴi, ma ɗum sor ko heewi ko ngannduɗaa ko hoore ma, koko abbi e meɗen. E te on ɗon politique garoowo e ɗiɗo voteji kadi on wiyete garooji, en ñaagoto Allah yo Allah waɗ heen ɓural. Amin. Sabi ɗon tolniɗen, yo Allah waɗ heen ko ɓuri ko. E si no yimɓe cikkiri ni, wonaa noon jogori wonde. E kono raɓɓiɗinde ɗon haala Seydi Diop, yo Allah waɗ ɓural. Yo Allah hisno, yo Allah waɗ ɓural Seydi Diop. Amin, amin. Inchallahu taala. To bannge ɗum, ko mbiɗa joom wuro ko, ga amen ga, so wiyetee ko joom galle, ma taw ko joom galle fof waɗa sadak o. Onon so mbi wuro, ko galle minen min mbiyata. Eyi, joom galle, eyi, joom galle. Aɗa anndi Pulaar kam ene yaaji, wonɗo min kam ko Pulaar o fof kaalatmi. Miɗa haala Pullo Fuuta, miɗa haala Fuutanke, miɗa haala Pullo Jeeri, miɗa haala Pullo, fof ko Pulaar tan. Pullo Haaɓo fof tan. E kala joom galle, yani joom galle mo ngannduɗaa hoore ma kam halfi galle mum. Si ko debbo, si ko gorko, inchallahu taala yo waɗ on sadak. Looci jeeɗiɗi mburu e mbuusuuji jeeɗiɗi kosam, o yaltina ɗum subaka altine. Looci jeeɗiɗi mburu e mbuusuuji jeeɗiɗi kosam. Jeeɗiɗi, jeeɗiɗi, wona 14. Altine subaka. Altine subaka. Altine subaka, inchallahu taala. Yo Allah waɗan en jam. Amin ya rabbi, Seydi Diop. Amin, inchallah. A jaaraama, a jaaraama no feewi. Inchallah. So ɗum yawti, sen ngara yewtande banndiraaɓe heewɓe rewintonooɓe jeewte ma no keɗo kaalta. Heewɓe heen mbi ko faati en noobo. Wonko kaalɗa heen, wonko njii heen. Hay so ene man kaalaka ko sirlu, ya tinno ngarta e noobo. Darnde ma heen, mbaawka ma heen e sifaaji gonɗi heen, sabu wonko ɗum nafi. E noobo Seydi Diop, wonaa kala façon neɗɗo mbaɗanatmi ɗum. Ɗum waɗi ñande fof tan miɗa ardina ngal ƴeewngal ngal ngannduɗaa ko kam ngal liggaranmi, woni feertu njiya. E ngal ɗo ƴeewngal noon, kam ngal feertu njiya. Ɗon ma e ngartan, sabu mi yii rajooji ɗi e teleeji ɗi, TikTok o e koto fof, feertu njiya, mais ko na, mais ma, sa gayni kaalan ko anndi feertu njiya. Eyi, feertu njiya ko ƴeewngal ngal ngannduɗaa ko ngal, hono wiyetee, ko ngal keeringal. Feertu njiya ngal hollatma fof. Denndaangal ko tiimɗaa ko. Neɗɗo noon, wonaa kala ko njiiɗaa e ƴeewngal mum tan kaalanaa ɗum. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hina añi juulɗo ena hulɓina juulɗo no mum. Min won ko, hono wiyetee, won ko njiyatmi heen, mi haalantaama ɗum, kono meɗa waawi joofanaade mo ɗum. Eyi, feertu njiya on banngal nooɓa, aɗa anndi hannde heewi yimɓe ene pijira nooɓa. Nooɓa ɗum fota fijireede. Sabi nooɓa so yekkitaama rek, yimɓe cikkata ka tan ko debbo. Alaa, ɗum ɓuri famɗude e nooɓa. Neɗɗo no nooɓa patron mum, tawa arsike o mbo Allah hokkata ɗum koye junngo on rewi. Junngo tiiɗa, nooɓa ɗum, ɗum weeɓa. Neɗɗo no, debbo no nooɓa joom galle mum, o daña e mum ni no yiɗiri. Ɗum ko ɗum dewal Allah. Gorko no nooɓa debbo mum, o waawa ɗum reklude ɗo ɗo foti reklaade. Walla toɗɗina Abdullahi ne yiɗi resde ɓii Abou Diop o ɗo, kono ɓii Abou Diop o tottaani ɗum hoore, tawa Abdullahi o ɗo ko dewal Allah taki ɗum ummaade. Wadde ena jaadi o nooɓa ɗum, mbeli on jaɓana ɗum. Neɗɗo kadi na nooɓa neɗɗo joganiiɗo ɗum ñamaande. Eyi, neɗɗo joganama kaalis, nooɓa ɗum o hokkuma, kono ngon ɗon nooɓa ɗum jiida. Nooɓa na waɗe, sa gayni, itte. Eyi, eyi. Neɗɗo joganama ɗo huunde, o fota rokkude ma nde. Aɗa anndi omo jogii, kadi nooɓa ɗum waɗetaake, mo ngannduɗaa alaa ko hokkuma. A yi on nooɓetaake, ana waawi lorde joomum. Ɗum waɗi ɗum ɗon fof ko feertu njiya tan hollata en ɗum. Ko ƴeewngal ngal ngannduɗaa, so ngal wertaama tan a yiyete, nganndinoɗaa. So ɗum kam holli ka jogorɗo fijirde ngo nooɓa, mi waɗantaama nooɓa. Mi heewi heen, on wiyetee kayeeji keewɗi, ɗum soklaani kadi neɗɗo ena haala ɗum ɗo, Seydi Diop. Wadde feerto, feertu gite ma njiya. Feertu gite ma njiya. Eyi, ko ɗum ƴeewngal ndiyam. Feertu njiya wiyetee. Feertu njiya. Inchallahu taala. To bannge kayitaaji, musidɗo gooto na woni Amérique, o wi on jottondireno, adano ɗeɓi fayida heen, mais caggal Allah newnani mo o heɓi kayitaaji. Mbele aan, on fannu to bannge kayitaaji ɗi, kay galle bamma njannguɗaa ɗum, walla holto njanngoyɗaa ɗum? Eyi, alhamdulillah, Seydi Diop. Hannde ceernaagal, so tawi neɗɗo waawaa waɗde garanti hay dara, a woppat. Sabi sa waawaa waɗde garanti hay dara, ɗum natti wonde meccal. Hannde ko meccal woni, a waɗi garanti, amma liggana neɗɗo o ɗum. Wona huunde nde, ɗum fawii ko, huunde fawii ko e ganndal. Ganndal fenata, Seydi Diop, neɗɗo fenata. Kayitaaji amin ɗum liggo e yontere. Min mi añi ɗum haa ɗo ɗo tonngondirɗen e haala. Mi yiɗa ya hokkam fof. Miɗa jaɓa teera feccere, sabi tan hoolaade ko woni ko nder. Banngal kayitaaji kam, si en berti fertu njiya so hollata en laawol ngol, ngol ndewaten jottoɗen ɗoon. Alhamdulillah, en njetti Allah, en njetti heen kadi Abdoulaye Touré e Djibril Sangon, ono wiyetee kamɓe fof ɓe ni Amérique, e woɓɓe ɓe ngannduɗaa ɗum soklaani inɗe maɓɓe. Koye amen Allah rewni ɗum. Nelaaɗo noon wii ka, "Li an yahdiyaka Allahu rajulan wahidan khayrun laka min humuri ni'ami." Allah feewnay ma neɗɗo gooto ɓuri aduna e ko woni e nder aduna, e kala ko wajjata e neemaraaji Allah. Wadde neɗɗo so dañi moƴƴere tan, yo, on wiyetee yo haal ɗum. Wadde banngal kayitaaji, neɗɗo ene anndira ɗum, te ko laawol gootol, hono wiyetee, njogiimi heen. Kayitaaji ɗi noon, e kala ko ɗi mbaawi won. Neɗɗo na wona e leydi yiɗe, tawa o dañii toon kayitaaji, dañii toon fof, o sokla kayitol banngal liggey, walla banngal sukaaɓe makko, addude sukaaɓe, addude joom suudu. Min keewi heen, on wiyetee kayeeji keewɗi, yiɗde ɗannaade, aɗa jogii heen kulol, ɗeen geɗe fof, ɗum fof ko fertu njiya hollata en ɗum. A jaaraama, Ceerno Seydou Dia, yeeɓiyankooɓe e Awo Pindi TV, ngonɗen ko e yeewtere men, gannde men fina tawa. To bannge ɓanñere, fulɓe ne keewi ɗum huutoraade, kaala leɗɗe, kaala lootɗe, kaala, kaala, kaala. Hol ganndal ngal Seydou Dia jogii ko faati e ɓanñere? Aha, Seydi Diop, hannde kala nodduɗo kam, o wiyat ma ko mi rewi ɗo, mi rewi ɗo, mi rewti ɗo. Arab ɓe mbiyata ko, "Iza stabakati dumuya ala khududin tabayyana man baka wa mimman tabaka." Fof en so ngullodi, so hena deƴƴe, anndate gullatnooɗo kamo gullikintonooɗo. Min mboɗo yiɗi taariiɗo haa maayi. Min ko oon njiɗmi, Seydi Diop. Ndeysaan. Taariiɗo haa maayi, haa tampi. Min ko oon njiɗmi. Eyi, banngal, on wiyetee banngal ɓañere, neɗɗo lorata neɗɗo. Laarate ko duuɓi ma ko ɗi kaandi ko e banngal ɓañere. Amma hokki ɗum. A ƴettata ɓañere nde ngannduɗaa ko joom 50 duuɓi jeyi ɗum, walla joom 40 duuɓi, aɗa waɗana ɗum, on wiyetee joom duuɓi 25. Na adda yaawde maayde. Kadi, ay, hono wiyetee kadi ɓañere ko limite. Jimoowo o no jogii ɓañere mum à part. Jeeyoowo o no jogii ɓañere mum à part. Mbo kala heen ko dillata ko tan, ene jogii ɓañere muɗum. Ti ɗum ɗoon fof, ɗee ɗoo kulle ladde ɗe njeyata, no woodi heen ko ngannduɗaa ko dooñorgal. Neɗɗo baɗoowo hannde comme commerce, jahoowo Siin na arta. Siin ko yimɓe woɗeeɓe ngoni toon. So a yehii Côte d'Ivoire, ko yimɓe ɓaleeɓe ngoni toon. On waɗante ko ɓañre dooñorgal. Woni kala ɗo ngarɗaa tan, ni no njiɗirɗaa ɗoon, ɗum ɗoon hannde, ɗum taarato ma. Wadde ɓañre ene heewi façonŋaaji, kadi ko tooke. So a ƴeewaani tan, neɗɗo arata ma tan, "Ceerno, wannam ɓañre, ko mi baɗoowo TikTok, walla ko mi baɗoowo ɗum ɗo, ko mi baɗoowo ɗum ɗo." Mi ndaarat haa mi annda ɗum, so mi tottiima ɗum, ma ɗum ma lor, mi hokkataama ɗum, kono mbeɗa waawi hokkude ma ko hannduma heen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ka, "Anzilu nnasa manazilahum", jippine yimɓe ɓe jippule maɓɓe. Ko ɗum ɗoon firata, Seydi Diop. Cheikh Dia, to bannge udditaare, neɗɗo ne yiɗi ko uddita ɗum. E kala sifa mo woni, wonɓe ngannduɗaa, gila e cukaagu, so nehii jawdi wuurata, so ɗanniima dañata, so mbaɗi, mbaɗi, mbaɗi. Wonɓe ngannduɗaa, fuɗɗo tan haa mawna, haa waɗa fooye, kadi dooƴa. Ko njaaboɗaa ɗum? Eyi, Seydi Diop, banngal udditaare, neɗɗo na, on wiyetee, neɗɗo no udditoo tawa tinaani. Ayi, neɗɗo geɗe ma ɗo ɗi ɓuri yaade, ko ndeen potɗaa waawa daranaade hoore ma. So a yehii haa udditiima, ko ndeen potɗaa ɓur daranaade hoore ma. Sabi ɗoon, so a udditiima haa ndariɗaa, njogiɗaa ɓañre, ko limma ɗum weeɓat. Sabi yimɓe fof ndogata paya e ma. Fof en ngummoto ɓe ngabbo e kaari, kaari, kaari. Ɗoon noon, so a wonaani dariiɗo noon, pour njana ɗum weeɓat. Ɗum waɗi jooni, A yiyat neɗɗo feeña hoodere nde yaha to dow, ene soowe kaari kaari lewru wooturu. A yiyata ɓe siiwɓe, neɗɗo siiwa ɗo seeɗa, hay waɗooɓe théâtreji ene ndala ɗumen. Neɗɗo siiwa ɗo no soowe jamma, no soowe ñalawma. Sa yettiima ɗoon rek, a foti teerude hoodere nde to dow. So nde telliima heewi ko so neɗɗo fukkiima ɗoon, heewaani ummitaade. Ɗum noon ko gila bidaaya ɗum anndate. Udditaare ene woodi. Udditaare wonɓe ngannduɗaa eɓe cokli ɓañere, wonɓe ngannduɗaa eɓe cokli udditaare, tawa ɓe njiɗaa anndeede. Eyi, kala mbo waawi daña ɗum. E si noon, won ko ngannduɗaa, so aɗa dilla e heɗum, il faut njiɗaa yo yimɓe nganndu ma. Hannde, comme jeeyoowo o, ene yiɗi jogaade marketing, yimɓe ngannda ɗum, yaaja, naneeɗa kala. Kaari, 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 kaari. Waɗde udditaare kadi jogii ko laawol. Miɗa heen tottira sekkere gooto. Aljuma fof, subaka. Summa sabila yassarahu 313. Woni 333. Joomum adoro ko ɓuri ko heewde. Ɗum kam mi waɗi ɗum ɓernde laaɓnde. E kala baawɗo ɗum hoccu, mi totti ɗum ɗum ɓernde laaɓnde. Yo yeɗe. 333. 313. Ah, 313. Eyi, woni 333. Woni summa sabila yassarahu. Summa sabila yassarahu. Inchallahu taala. A jaaraama, Cherif Dia, to bannge udditaare en kaali. Ko ɓuri saɗde hannde heewɓe no mbiya ko bannge kisal e ndeenka. Waɗande ɓanndu mum kisal, ko ngannduɗaa ko aɗa wona e jam, hay so wonaa jawdi, hay e ndeenka. Noon nden, no waɗanno ko koye lappitaake en, no waɗanno koye woofo en, no waɗanno koye tundaama en, e ko nanndi en. Ɗeen gannde ɗe mbaawɗaa ɗe mbaɗatno, ko ɗoon njeɗɗiɗaa haa jooni? Alhamdulillahi, Seydi Diop a ari point goɗɗo solo e neɗɗo. E kala baawɗo won kam. Ayi, ayi bonireede. Neɗɗo ɗo ɗo foti feewnaade. So bonii ɗoon, wonta feew. Nden ka ali, nden ka adii kala ko njiiɗaa. Neɗɗo sikkata ko so geɗe makko no njeyi, omo daña haalis jamma e ñalawma. Ko on ɗoon jeyi ndeenka. Ndeenka kadi woodi no ɓurtirta a dañata. Kono noon, neɗɗo a waawaa haɗi yimɓe ɓe paya e ma walla ɓe mbaɗa e ma. Neɗɗo waawaa won jambaar haa yetto ɗoon. Ɗum waawaa wonde. C'est impossible. Waɗde ndeenka hannde, ɗum woni farilla mawɗo o. Kala ko ari, a yii kala ko neɗɗo waawma waɗde, yo ɗum ar, kono woto ɗum yetto. Eyi, neɗɗo na yaɓɓa liggey neɗɗo. Ɗum addata ɗum ko tan waasde nden. Heccanki tan ɗum dali kam. Wonbo laaranɓe. Ayi liggey o, ko baam makko takno ɗum ummaade. Wonɗo baaba o ko joom hoore, kono ko kanko yaɓɓi ɗum. Liggey o ko baam makko liggey. Baam makko tak, eyi, ko baam makko takno ummaade liggey o. Eyi. Ko ni no mbirata comme korte ni. Wonaa aan takno ɗum ummaade, kono suko o. Baaba jeno korte ɗe. Eyi. Jantu e makko. Eyi, jantu e makko. Eyi, ɗum addata ka waasde ndeenka. Ndeenka miɗa heen hirjina yimɓe no feewi. Gila yimɓe dow. Ma taw baaba mo ñawndiri no feewi. Eyi, ko ɗum addata ɗum. Neɗɗo noon fot ñawndo. Ayi tulndaram hannde. Yimɓe cikkata ko jaasi waasa naatde, pistolet waasa naatde, laɓi waasa naatde. Ɗum ɓuri famɗude e tulndaram. Tulndaram won ko suuɗi, ko ngannduɗaa so ɗum ari e ma tan ene waawi yande e ma. Tulndaram koko heewi façonŋaaji. Waɗde alaa debbo, alaa gorko, alaa kurko, alaa mawɗo. Mbo kala no foti jogaade tulndaram. Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu, o wiyatnoo ko, yaa yaadu jamanu ma. Jamanu meɗen hannde, mbo naamni ko parde. Sa parii noon, ñaagaɗaa Allah, ngaccidaa hoore ma e Allah. Ganda mawɗo gooto wii ka, "Iza kanatil aqdaru min malikil mulki, fa siyyani andi ma yusirru ma yubki." Koddirooji koye Allah ɗum immi. Gila de nganndumi ɗum, ko ndeen pooftimi e hooram. Fooftaade hoore ma noon woni parde e hoore ma. Ko heddii ko noon, hoddiro Allah, ngaccidaa ɗum e Allah. Allah ne yiɗi neɗɗo tinniiɗo. Allah ne yiɗi neɗɗo dariiɗo, jiɗɗo ko moƴƴi. tinniiɗo, aɗa, hono wiyetee pawiiɗo kadi e laawol. Ndeen ko noon amin heen mbaɗa façon ŋaaji keewɗi, kono fof ko fertu njeyaa hollata en oɗo ko haandi ko pour o waɗane ɗum. Seydi Diop. A jaaraama Serif, yeewtere men nde nana woɗɗoya. Kono mi teskiima, aan e hono ma en heewɓe wayraaɓe yeeyde, ina keewi noddeede ko wayno Burkina Faso, ko wayno Mali, ko wayno Niger, ko Benin e Togo, ko nanndi heen. Mbele ko fitinaaji gonɗi toon ɗi saabi oɗon nodde toon, walla ko alɗuɓe woɗɓe tan noddata on toon ngam wallondirde e mumen? Eey, eey, ko kala amin toon nodde, Seydi Diop. Neɗɗo no sooda galle mum kesa, o hoɗa heen tan, joomum wiya ko yiyataana. So a yii mawɓe eɓe mbiyatno hade ma maade galle, ma won ko mbaɗɗa. So a waɗi fondement o, woodat ko mbaɗɗa. So a ari coulage, ma won ko, hono wiyete, ma won ko mbaɗɗa. Amin toon nodde kala gila fitinaaji, fitina galle, won ko ngannduɗaa ko dow, ko dow waawi waɗeede. Won ko ngannduɗaa a waawaa wondude e neɗɗo e nder leydi wootiri, ko hono wiyetee, ko sohli ko mbaɗanaa ɗum ɗum. Ma tacca ndiyam, walla hono wiyetee, walla tiima jawwu o. On mbaawaa wondude e leydi wootiri, mbaɗanaa ɗum ɗoon, a faami ko yiɗi ko. Wadde heewi liggeyaaji ɗi ngannduɗaa, ma neɗɗo o, o immo e nokku, o yaha e nokku. Woodi golle kadi ɗe ngannduɗaa, ma neɗɗo o ara ɗo ɗo ngonɗaa. Eey, ɗum tagi ɗe ɗalle keewɗe, joomum waɗanan ma biye, waɗan ma njooɓaare, wii ma ar tawam ɗo. Tawa noon ko golle ɗe ndarii ɗum. Ko golle ɗe naamni ɗum. Wadde golle ɗe, Seydi Diop, kala ko ɗe naamni, yimɓe eɓe mbaɗa ɗum. Amin ñaagi Allah yiɗde hoybu haa demin kortoyi fof, walla haa maayde. Sabi neɗɗo kala ko pari pour ƴettude ngol ɗo laawol, pour waɗde ɗum, moƴƴi ko hoyba. Sabi mawɓe men ɓe ko ɓe koybunooɓe, ko kamɓe kolli en laabi ɗi, haa ɗum yotti ɗo ɗum foti yottaade. E kala dariiɗo pour, hono wiyetee, pour ficcude ɗum hannde, ma min ndara min, hono wiyetee, min kaɓa e ma. Huunde noon, Seydi Diop, wonaa anndakinaade. Neɗɗo kala ka anndaa, jaɓa anndaa, maandaɗaa heen. Yimɓe noon hannde, kala ka anndaa tan ka gañi ɗum, alaa, wonaa noon. Won ko ngannduɗaa, ko ɓuri ko heewde ma ko ɗum majjireɗaa. E ma njaɓan ma noon, won ko ngannduɗaa, kono won ko majjire ma. Huunde wonaa anndakinaade, ko janngude ɗum ɗo, ɗo potɗaa ɗum janngu, mbaawaa ɗum. Haɗa yiye jooni TikTok e neɗɗo yalta wii ma, "Waɗ o sekkere, waɗ o sekkere, waɗ o sirru, sa waɗi ɗum, amma ɗum heen o, sa waɗi ɗum nafataa hay dara." Ko nii no ƴettirɗaa ɗum. Ganndal ɗum ƴettetee ko nokku he ɗum. Golle kadi ɗum rewat laawol. Golle ɗum, on wiyetee ɗum heñortaake. Neɗɗo kadi saɗa ara e am miin, meɗen ɗum ɗo haala. Sa ardinaani hoolaare, woto ara e am. Sa hoolaaki kam, woto ligginam. Neɗɗo o ma ngardinaa mum hoolaare, njiɗaa yo, on wiyetee yo liggono ma. Pellita, ngadda haaju o. E kala baawɗo won kamba, haaju o kala ko mbo waawi won, ma en heen ndara ma ɗum feew. Inchallahu taala. Seydi Dia wonaa koɗo e galle he, ko koɗɗo sababu ɓooya e galle he. A yii ɗo laabi keewɗi, a tawaama e nokkuuji, a diriima haa heewi. Seydi, naamnam cakkital, paaɗen ko e élection ŋaaji ɗi coynoɗaa ɗi, députéji heen paaɗen. Na heewi so on sahaa heedi, onon seernaaɓe, minen jaayndiyankooɓe rajooji ɓe, emin cohle ngam saaktude. Kono ellee onon seernaaɓe ɓura sohleede ngam sadakuuji ƴiiƴam sahaa, sadakuuji wiyee fuuñeeji, yo njah cuuɗoyo, ubbitgol yimɓe e nder genaale, yiilaade kasankaaji, lootaade e genaale. So élection ŋaaji paandiima, holno wayata e mooɗon? Eey, alhamdulillah, ko tagi ko min njiɗaa yejjitde heen. A naamniima kam ɗum ko ɓooyaani. So neɗɗo ƴetti engagement mawɗo e ma, o totti ma jawdi, yiɗi ya ñaaga, sabi nanngam. Goonga. Wonno mbaɗirta. Ɗum taki, miɗen heen ñaagoo Allah tan ɓural. E si ɓee ɓe ngannduɗaa ko kamɓe min ñaaganoo Allah, inchallahu taala, yo Allah tottu ɓeen ndam o. Amin, amin. Eey, keɓi ɓeen eɓe njaakara no feewi, en pumtata innde maɓɓe, sirru ko ɗum sirru tan. Minema so en uddidi e nder suudu, en kaldi ko kalduɗen ko, en aadandiri. E ko ni no foti yaarude tan yarata. Mi jaɓata ɓurami won dimo. Te inchallahu taala, heɗum fof, haɗa andi kala hen gimmiɗo tan, so tawi tan ko hono wiyete ko bone takma imma, yalla yombo fot e ma. So tawi ko fewnude e moƴƴinde takma ummade, yo Allah waɗanma jaam. Amin, amin. En calmini joom galle o no feewi. En calmini joom galle o no feewi. Moussa Dia e Harouna. Inchallahu taala, en calminiɓe. Koɓe doomi baye ɓam. Ko yimɓe moƴƴuɓe. Ko yimɓe kadi ɓe ngannduɗaa koɓe aadiyankooɓe, yimɓe daraniiɓe pulaagu. Yo Allah waɗan ɓe jam e ko ɓe ngoni ko e no ɓe ngoniri fof. Yo Allah waɗan ɓe tawfiq, Seydi Diop. Allah waɗana on jam tele ɗe fof, inchallah. Noon, Seydou Dia, mataw waynima ni, konngol ma Inchallahu taala. Banndiraaɓe, ɓe mbimi jooni, so tawi élection yonti, alaa ko gañi, ina mbaɗa won geɗeeji ɗi ngannduɗaa tawa njaadani ko mbiɗa jooni ko, walla wasi panta e joomum en rentinde on, sabu yimɓe heewɓe kawaaɓe e mon, ngam yiɗaade laamu, te laamu njaadani on huunde fof, hay ittude fittaandu. Aha, inchallah, ko ɗum ɓuri, ko mbattinɗa ko haalde ɓuri heen heewde, woni ittude fittaandu. Eeyi, sacrifice ji keewɗi hannde e ɗin ɗon mbaɗe. Ɗum waɗi geɗe keewɗe garooje. E si neɗɗo, Seydi Diop, ndeen ko ha, yani koye ma adorto. Ndeen ko, a faami, koye ma adorto ko takno ko mawɓe men idana, so ɓe, sa pari e galle ma, a laarat ko kumɗa. Sa itti ɗum, kuma goɗɗum. Heewi ko ngannduɗaa ena heɓma ko direct toon waɗata. Neede dammuhol, walla jogaade tan ko ngannduɗaa hoore ma koko yahata tan, yo ɗum won tan ɗoon e galle he. Wadde kala baawɗo tan yo tinno e ɗum. Bone jaraani, fooɗondiral ɗum jaraani. Fof en, ɓe njiɗi ko tan no ɗum moƴƴiri, e no ɗum feewiri, no ɗum yaari yeeso. So yaaraani yeeso, ɗum moƴƴata. So yaari caggal, ɗum moƴƴata. Wadde yo yaaru yeeso tan, heɗum ɓura moƴƴude. En calmini laamu ngu. En calmini woɗɓe ngannduɗaa ko ɓe haalpulareeɓe, e ɓeni heen ndarii darnde, eɓe ndaranii kadi pulaagu. Min Seydi Abou, min kala daraniiɗo pulaagu, mami daro pour wallude ma. Eeyi, sabi neɗɗo alaa ko wonaa ko woni ko. So joomum ari liggandeede huunde heewaani kaalis, eeyi, ma walla ɗum. Ma walle. A jaaraama. Ma walle Seydi Diop, en calmini, en njuuriima, en calmini Amérique naaɓe, en calmini Abdoulaye en, en calmini ɓe fof, en calmini Angleterre naaɓe, Seydi Massaké Sy en fof, ɓe calminaama, ɓe ñaaganaama Allah moƴƴere. En calmini Mauritanie naaɓe, Djibril Sy en, kamɓe fof, ɓe calminaama, ɓe ñaaganaama Allah moƴƴere. Alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha, walhamdulillahi min hinin ila hin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Gannde ɓaleeɓe, ko Serif Dia arno yewtude men, en mbayno yiide mo. O yewnama e galle he, ko neɗɗo galle o. En jetti denndaangal ɓe o nanndi, jomen golle baaɗe ni, suɓaade ɓe Piindi TV, yo Allah waɗ heen wune, waɗa heen ɓural, Allah hokka ɓe ko ɓe njiɗi heen ko, almuɓe ɓe, ɓe saɓinooɓe ɓe ne, Allah hokka ɗumen heen ko poti heɓde heen ko. Caméra ko Djiby Dieng, monteur ko Ali Fall, ko ɗo katten haa laawol gongol, so Allah Laamɗo jaɓi.